assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama on juurama weltare artude huccidde mon plateau mon yonta hande en bayrodiri no feewi kono min garte mon hade foof noon wiide won yen battunimo wuuri yalla jaɓan men korka men kala ko hoora yalla jaɓɗum yalla humto haajuji ɗi yalla ɓeydu jaam kadi kala ɗo mbawɗon wonde e wonirde yalla hokku on sagoji mon kadi Sénégal e aduna he foof yo jaam ɓeydo donc sen diwi ɗon kadi mi salmini yeɓiyankoɓe émission yonta hande kadi e internet aji yiɗɓe yenna Pindi TV mi salmini on mi juurima on donc mi hokka salma kadi salmodira e bandiraɓe min puɗɗo émission jaari kam arani taw mboɗa andi ɓoyata ene gasa o tawa ene plateau he ko bouchon ji ɗi nanguimo kono joni inchallah kankone o tawa min e plateau he ɗum noon mi hokka salma salmodira e yimɓeɓe en attendant bismodira e yeɓiyankoɓe salma mi salminima. Mi salmitimama arake yummam mbimama aɗa yarro aɗa yaafo e battini o saaha mo wuuri yallimi yaafima mbiɗen gussaki amin amin. assalamtu aleykum awladu Mauritanie, assalamtu aleykum awladu Sénégal. mi salmini bandiraɓe ɓe foof kadi mi wi on kadi oɗon jarro min oɗon jaafo min kala biyowo mbimi e mbimami tan min calminimama min juurimama min mbimama kadi aɗa acca hakke e battini sahaji kewɗi tawɗen ɓiiri diminen gussayi amin amin. oɗo musiba bala beewo tan mawni ko ɗano yoddarto walla sogganiɓe jomum yaɓat amin amin. rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam amin amin. on calminama on mbiyama keddoɗe min ha yesso ko lawol inchallah. a jarama salma no mbiruɗen ni tan en mbayrino arde e plateau he guila lewru kono min garani e plateau he kono on ji min ɗaccani on lewru korka o foof on ji yenna série mo yimɓe tourni e lewru korka o Hammady e Samba on ji temmo min mbaɗi hen o temmo gandanɗa hewɓe e famille ji guuri ɗum donc ko weltinde on kadi e jangguinde série o ummino j'espère que on jiiɗi kadi inchallah so Allah newni ene gasa min continue so Allah jaaɓi foof woni koye juuɗe Allah noon mbaɗe duwaw rek il se peut peut-être inchallah min continue. Salma haala hen seeɗa rek ko jangguɗa e série he. Bon série o hakkude Samba e Hammady miñiraɓe juuɗe wumma e baaba kono ɗum kadi kala ko ganduɗen ko juuɗen tongo fof kadi ne woodi aduna he e wayno leydi bon neɗɗo jana yejjira miñum walla mawniraɗo jana yejjira mawnum par ce que jawdi ndi nawmo ɗo yettaki o yawa wadde arrogant quoi ina finni hewɓe dal neɗɗo dal kala ko mbawɗa jande e aduna ma rende e bande en kala mo hokkata janata il faut janane jana ma dokkade mbawa jande hayso ko nogas mbiɗa neɗɗo yonda Allah waɗa remplace nogas ɗi kono sa hokkani hay goto a wawa kadi aɗa wawi hokkude mbasa henna manquede respect mo dokkata o walla tina hoorema mbaɗira saabi Allah mbiya ko an jogui ko beeleɗa mbatta ko beeleɗa mbiyata galle o gallam sa jani debbo ɗayɗo tan bonna gurdam ma winjita haqqima hono mbatta Hammady mbatta Samba ni tan comme noon korol firtani sira woni rake walla rake woni sira non tiiɗa ko findinde yimɓe rek ko wutta tan sa ɓornima henna mbaɗa no foɗɗa waɗirde ni so pari noon ɓorta fawa to neɗɗo e rôle o jiiɗa donc ko findinde yimɓe rek andina yimɓe joom suudu ma no wayi wade foof ko an foti rewnudemo lawol so waɗani ko moƴƴi an foti jangguindemo kadi kala ko dañɗa ndenda e bande en hasko tawi ko an woni cukalel foɗɗa ko hokkude respect mawne saabu so a yiyani jinnaɗo ma woni debbo woni gorko sa yiyani jinnaɗo ma mawne gorko walla debbo kañum ardoto galle donc ko conseil aji tan findinde yimɓe aduna wona haydara ko noon yaani noon donc sen gummima ɗon kadi no wiirte no Salma wiiri ni rek actualité kam eɗen gandi henna ko woni actualité donc depuis lewru korka fuɗɗi ha joni en ji ɗiɗo kawuji homosexuel aji debboti gorkoti eno wayno no wiirte kuuri kangaɗi mi gami famani ɗum wayno no ñaahuni ene hulɓini ne pinɗa foof nanta ko ka keso ko hesɗi ko jiida hanki ko
pinnen fof e ji kacca kadi rewbe be fuddi ma nangede hen ene woyanno yimbe ne goyanno worbe be joni rewbe be fuddi mo to aduna wu kam joni gasi maro surtout ha tengte yenna o Pape Cheikh Diallo déjà o betti yimbe o betti hewbe o fawi gacce hewbe kono o don jango kadi yenna hasidaji nanga do kanyum on buri bettude yimbe fof para andane hawni tan jiya badam bubbo kambe yimbe mojjube to kam buri bonde ko do e baa bondude l'islam e baawa dum ala lawol hay so jidi bondu be baawa bondo ko bondo tan yaade bonande ma jeewa ko janda hen wallahi tawi an ka bondo an ngare mojjen biya an ko bonande jettumi ala wadi yimbe be ettama exemple donc ngina debbo nyana sukabe ibe mabe kambe a wari bitabe mayan be nguri me kebe maybe ha bari wallahi est ce que suka manine tuuti jom finance bo gotan warto ta onda ta warti dum ko an babe makko wallahi kadi est ce que suka be ay sawi iblis wi kam wala ko sala nang kam a halan gonga Allah waji do nganda hormak ren musmo ro pour setane gonga wana gonga ah an hande san en kabi en tiarnda mi wala fo hori galle mumen nanga bernama an hande mi war salma mi warno hando maayat to nawda bernama to uta ka baro parce que ana awiyana usubillahi minas shaitan rajim wala hawla wala quwwata illa billah o yaltay ma hala boya wonta naddo normal Allah kala ken taka en seydane yo accu en Allah wadi créer déjà wallahi ko tagi seydane tagi aljana tagi jeygol mais hunde fo won ma ko nganda hormal way dum rentade hakara yaade e odon bone e odon musiba wallahi ko gonga kala ko jiide nak neddo ruhma e nafsu ma tan naw ma ka ida wadde kayb nawan ma hen parce que an rewara belam ma habutta khalis jawdo wallahi surtout khalis jawdo imi jantan min no ala problème imi jantan mi heb khalis tan mais n'importe quoi an jolde avec ngaaj min de Allah ne seedi ko horam ngandu watta ñi hay goto pour lan pour na gijem deni do tan mi defari jande dum temi anda fo an ñani daw do khalis labani surtout o jama ciokani endam o jama en suka be hay goto mi darta mi wes mi andini mo yano kaari way o danna mo don bone mi ngay horam yuni kam min mi jo horam wallahi mi kan so weli mo dano hay so ko fonde mo nokas kemis fi suukara mi yari mi dano mais wallahi ami vendora kayne je suis fier de moi je suis fier que ko jikimi ko bada hamdini en Allah wallahi ko hamdinaade non joni woni Allah suka be joni hamdinaaki ndiyat neddo ene TikTok he ene danno ne yahane artibe be jida waade no joomun ni gasi non be ganda no joomin dañ kadi joni hunde fu ma kolla internet do hayso ya voyage do e Dubai passeport ma ko ma pilma yimbe kolla yimbe biyaade be mbadum yaha suturaaji woni ngala mbadum yaha non so hawre an betamande moj mbadamande mi kaari jani mam jana ma war ka ida wadde pour ya toyo anan wada hoore ma publier nanna passeport ma be atana yaha Dubai hay bibbe patron e be Senegal do burbe dañde jawdi e leydi he bibbe munen ayata dumen ni c'est rare ndiya dumen internet he haskane danno wala en nguri ngurdam munen vi mun ko tranquille silence ouais privé hay gor andata hay gor kono mala on tampi on fuyi arani mamo ala sa meeda jende aduna ma ha jeni tan cikda ngad an sabi asama non daror dum jomen cikkar yimbe bono jidi kewi rek woni bettude mi ko odo jango hasidaji kambe fof betti an woni ko parantawni no do yaltiri yimbe be joni ko do yaltiri yimbe be hulbini an ma goddo bette joni dar ko gila woni an gila woni cuhale dal janga yimbe fo ne jinma a jogi agencement de voyage aduna Allah fo danno ala wala yimbe dannaade ko jaranma woni gede sallah bone so tay son nimbe pudi ma fodde may di don kede godde seydane kono kam duttito da miijo da ciagal ma yimbe yidbe mabbe kono ala ko iblis san jomure ko andir ko wori musiba dem hen adani wona yimbe kadi miijo hak sen hala mato yew waji gor nyande waji on nangande jango hasdayi goddo naati TikTok mun wadi filme
wi kanyum ɓaari bange mabɓe won nangaɗo bange goɗɗi ɗi kadi yo Allah waddi yo woɓɓe nangi hen comme ça wona bange holɗum ɓaari on ko murid joni goɗɗo waji o wi ɓaari ko murid joni Tidiane ko kam yo nangi bange o wi an Tidiane sam ko bangeji keddi ɗi moni fof e nangi kanko fof o rendini o wi goto o wi bangeji comme ça wona sababu ne goɗɗo nangama e bange mabɓe toon ane ɗum ko ala probléme woni bonata ko an inde mabɓe guinirade ɓuuri forde ma taw Cheikh Tidiane wona inde mawde wallahi Cheikh Tidiane Diallo hulɓinima de non indeji mawɗi goni ɗon kamɓe fof nangaɓe fof indeji molnaɗi Allah ɓe jogui musde kamɓe fof ko julɓe nangaɓe oɗo saaha enen fof kene gorumɗi kamɓe fof ananani taw biyeteɗo Pierre walla Jean Paul nangaɗo oɗo saaha kamɓe fof koɓe julɓe te bayraɓe ɓeɗe indeji moƴƴi tottiɓe indeji moƴƴi tottiɓe kamɓe mbela bonde noon haɓe ndewe kalis jawɗo noon ni tan e tôt ou tard koko feeñata kadi wondi ko hasidagal e bonki ɓe nannori hen an aɗa rafa aɗa raɓa yimɓe tan e dow beelama fittanu an tan welama raɓma ɗum ɓuuri kemi musde hen min hay sa boni ko an e bone ma yaadu hen kono ay hande aɗa ko hulte hande ka hulɓinayi de hulɓini tan ko aɗa resa aɗa si gorko ma hoyma haaɗi na wonde gorko hono mum e Allah hulɓinima de jiiɓima kay aɗa waɗa ndamo joom gorkam na taw gorko ma wono jogui suka gorko hono mum no hulɓinide anda aɗa andi surtout resɓe hen rewɓe munen ene wonde suka kam fof koɓe resɓe min ko ɓen sukaɓe jurmini e hoore mum sa yi Allah kañum waɗi wallahi Allah yaldunit barke rasulillah Allah non sa yi waɗani daganal sa yi Allah waɗi aramal jaalo ko ni ɗum tawi hande an debbo cuura hoorema cuura hoorema so joom galle ma ƴettimama e mariage tawma ka bomri on wawidema haydara so bone noon so ari sokkima e moɗon mi anda wona an ko gorko wallahi addi coow ko gorko pele moƴƴani nan ɗon tan yimɓe woni ko yimɓe ɓe jeeɗani joni eɗen ɗum tawi no wiye moƴƴani par ce que anda mo gondirako ko hotafi mo wondi ana anda ga aɗa andi surtout joni ɓe ganduɗa sukaɓe hay batte gondaka beelamma fittanu munen tan kamɓe jande ɓe 1 million jamma go ala ko jarnani ɓe aduna surtout showbiz oɗo showbiz jiya ɓeɗo c'est que aɗa andi funtata sukaɓe rewɓe hewɓe ayi sukaɓe rewɓe hewɓe ne cikka gonga haɓe dañana koye mabɓe publicité ji e foof ayi publicité ji jeehaɗi woɓɓe hen ayi ɗiɗo prix ɓe ɓonnoto woɓɓe hen ɓe ɓonnoto pour wadde publicité so ɓe paari ɓe ɓorta ɓe dokkita joom publicité ji ɗi comci ɗi aussi ɓe ɓornoto ɓe mbaɗa publicité ɓe poto hen ɓe vidéo hen ɓe ɓorta ɓe dottita comci ɗi saaha on jiyan ɗon e ɓorno tikkoton ko kañum jeeyi jeeya taw ko publicité ɓolo o waɗanta jomum jomum foro hen film hen ayi ko ɓuuri hen hewde ɓe jooɓe publicité ji ko ɓuuri hen hewde ni ko ñamele en walla markuji en ko ɓuuri hewde haɓe jooɓe noon kalis kono hay ɗum ni koɓe liggiɓe ɓe jooɓa publicité ɓe mbaɗi wona neɗɗo fo yenna jeeha tan mbiya kaari dañi tan komi dañowo woɓɓe anda koɓe mbatta e gurdam munen wallahi hay goto min najini hankkadi haalama ha tampama anda fof ko jomum waɗata anda fof ko jomum ɗuminirta nan ɗon gattata hakkillaji e yalla ɓeydu sutura tan yalla ɓeydu sutura kadi yimɓe garan hande bonna hakkille ma duttournement de mineur sukaɓe tokosɓe bonna hakkille cukalel ngel ha sukaɓe ya ɗum an a jangi hayɓi bac a janani liggey an ko tampo jangde ala sens sa wawi gara gona e kalam ay mino oɗo ala komi ala ayi ɗum ayi wona ko jogimi ɗo hene ko hokki kam ɗum wona jangde de somi foti jangnamɗe hande ko ɗo mayammi tan jaaha tokkoɗa hen nata e groupe aji mabɓe ya boy tohoso ala ko ala e aduna groupe aji whatsapp ɗi surtout groupe aji whatsapp ɗi ko toon ɓe mbatta ɓe nangata sukaɓe surtout goji genaji sukaɓe tan ganda kañum ko hen mene ko a arat tan ɓe
ɓe nannuma e groupe ɓe mbaɗa organisé hunde tan e hôtelaji mawɗi ngara naata tan cikka woni hen ha ɓe jiima tan ɓe puntuma jamma goto ɓe dokkuma 30 000 40 000 30 000 ɓuuri ɗum mata jongoɗa arta hay 50 000 sa rokki jomum so yi ɗum ɗo affaire o ne waɗi kalis garat tan gandata tekki ɓe dokkat ma kay laari janggo sa findutuɗa ta yi 2 3 jours a yarnama e ndiyam e a wonta oppu gasi noon wadde jinnaɓe kañum ne foti ƴewde téléphone aji suka mum wallahi so ɓe fréquentation ngaji naata yalta o wallahi hay so ɓe ƴeewi kono sa waɗi fodde ma kam no wayi waade foof ma Allah so Allah hoddiri ɓinguel ma Allah walle kono sa jooɗima fotini guite a ƴewata ko suka ma ngoni a lijjitani ko suka ma ngoni an koyo artan ñaama sa liggoyima arti a lelima ɗanima a contrôle ani suka ma kadi an koyo artan aɗa ñaama aɗa duwo anda fon ɓiye heɓiɗo kalis goo wallahi mi duwima wonto ɗawde ha jaɓi jarani wona yallah ɓeydu suturaji amin amin ya rabbi ɓeydu suturaji ko ɗum wonno mbaɗa andi ko ɗum wonno émission amen hannde donc juste briefing rek kadi wadde julmo wuuri donc ha mercredi prochain inchallah kadi min gara e dimanche prochain inchallah kadi so hawre welede Allah yimɓe garta kadi e thème goɗɗo kadi invité ji so Allah jaɓɓi salma eyo ko noon tan kadi yo Allah dandine bone e seytane yo Allah wallu en yo Allah waɗen sutural no feewi no feewi Allah suut aduna e laakara joomam yo Allah dandu en ya barki Muhammad amin yo Allah wallu reena en suura en waɗa en yiir amin hunde ɗo ciiɓi koye wallahi min de ko hoom tan goyam tan ko hooram e goram woyani min somi nokki longaram de kuurum tan paaruɓe on jarama a dimanche inchallah on jarama donc ɗum wonno thème o kadi min wiyo noon jarama ha dimanche prochain inchallah so hawre welede Allah merci beaucoup